اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. جون راوي هو الذي كان كوني أون يصوركم سردين أون في الأرحام الرنجة كيف يشاء نعموه من ذكورة إنبور كابو وأنوثة إنبور كابو وبياب قد دانيجو وسواد قد باليجو وغير ذلك قد بوجود قد بودامو لون أوليجو لوانتا ta ayya wani ma agorko a haka na mi go dinka to Allah wadi no ma debbo ha anasta yeu ki dande ma a chanjale do agorko do a haba wartu ba debbo a haba na chanju go bornu galma do agorko go a haba na wartu go debbo a haba na sanju ki yajuma do agor ko do a haba na jota ka yaani ko yonki yaadu roobe Allah o yidi wadi ma agor ko man gamman ta ajaba a wiya a sanjay do no a woni do ko ma bo a debbo a haba na an wartu go agor ko gam himɓe tato Allah larataɓe darɗe himɓe o hinnataako ɓe o larataako ɓe yangele saatu ka wodani ɓe haa laahira arandeejo maɓɓe ni wato lootiiɗo saaro mo ɗo tanay saaro mum ɗiɗabo maɓɓe kanko on woni debbo oɗo haɓana wartugo gorko o sanja bolle maako o sanja yaadu maako o sanja ɓornugal maako tataɓo bo gorko on mo tabitini debbo maako dow kallugal kanko ɓe wiyata dayusu o anndi debbo maako ɗo huwa ko wolay
o faalay debbo de debbo man debbo waɗa ko yiɗi fof o tabbitini debbo ma ko huwa kugal kallugal to oɗo wato oɗo ndernde allah himnatamo darngal to dari allah rewɓe wa bayabin goɗɗo danejo ni allah yiɗi yiyama ta ɗo dalel maɗo ngol woɗay a haɓanay sandi bo ngol ɓe ñebbamji en jangino hadisewol wato abdoullahi ibnu masudin o wi la'ana llahu lwashimati walmustawshimati walmutanammisati walmutafallijati lilhusni almutagayyirati khalqa llahi o wi allah laani ƴarowo man be mo ɗaɓɓuto ɓe jaramo allah laani o wi ɓotinoɓe ɓalli wuta ñebbam sanja ɓandu ndu ɓorowa ndu ɗigga nden oɗo sanjo ɓandu ɓotinowondu man ɗu allah laani mo kanko ma nden o wi allah laani settoɓe ñi'e maɓɓe o yaa o jooɗa na o maɓɓete hunnduko maako waɗa zikru na o maɓɓete ko waɗa istigfaru na o maɓɓete o umra mboodi ko waɗa kallugal na o maɓɓete o hokka sadaka o yaa o jooɗo o ɗottide o maɓɓita ñi'e maako wayi o heɓa gendeyol kompurde mo feere o settanamo ñi'e may wogga e setta ɗe sewa ɗe darda ter lil husni way ngam ɓe wooɗa kanko mawɗo nderɓe allah laanima almutagayyirati ɓeɗo ɓe pat ko ɓe haɓanta ni wayluki kalɗa llahi tabdi allah no allah yiɗi tagiri tabdi mum ambo aɗa habda waylugo ni to kañum o wi wasawadin goɗɗo bo ɓalejo ndi allah yiɗi yiyama a ɓalejo kerim yiɗo yiye baɗɗi ɓalewol mama e hukkugol ngol hukkay wankan tan waɗa noy si a wiya ambo ha ya heɓa nebbam ayi yimɓe ɗo laaɓi ɗo ɗo fottanama ko a debbo on rowɓe rana en ɗo mari parage masin a wiya ha ya sooda nebbam an bo a wayla ɓanndu ma to na noon allah yiɗi yiigo ma allah kam yiɗi yiye a ɓalejo man ɗo o gayri dalika ɓe tana bolowan ɗo kañum en wi o juɗɗo o bo o dambuɗo to a yiya juɗɗo ma no noon allah yiɗi yiyama ta ɗukkuɗu a haɓana ɗukkingo a tawa goɗɗo juɗɗo man ɗo si o waɗata ɗukkingo ha o wutina hunde ɗo ha ɗukkere ha balɓe makko ɗo nano noon allah yiɗi yiigo mo kanko o habda be o darɗi tirmat to a dammuɗo bo no noon allah yiɗi yiigo ma ta a wiya dammuɗo hifnere maɓa juunde a soodata jompowol ma ha ɓura semɓe ɗo dasa sarla ma kaɗo juundi sey to a jombiriga ɗo be les faɗe ma faɗata dede ma si a heɓa towɗe allah yiɗi yiyama dammuɗo ɗo ta ɓeddo kuje feere a wiya ha ɓeddanama darde non noon allah yiɗi yiigo ma yehu non noon ma jomirawo wi la ilaha illa huwa ƴewreteɗo be henaki lattaki godaɗo illa huwa sey kanko al azizu jaliyo fi mulkihi laamu maako al hakimu gonijo fi sumɗihi ha kugal maako ɗum ɗo tanga kena hadiseji ɗi janginta haala ɗo tanki saaro ɗo tana baaba ɗo tana dada to ha hande ɓe patɓe wala ɓe maynama bo a anda bakamoɗon mawɗo ka oɗo dari darde baaba a anda bakamoɗon mawɗo ka oɗo dari darde baaba addannoɗo mboɗo dari darde dada to dada man wala bampiraɓe kay baaba wala bampaɗo dari darde baaba to dada wala ya pirɗo ɗo dari wato darde dada gaw nabijo wiyal halatu bi manzilati ummi hadise o ɗo ha bouhari ɗo ha iwri pat kususan modi ɓe wi bana kuje tati dole ma sey to a foɗigol sey to a jangigol bandama to aɗo mari haaji wondugo dow kuje tati
tomari haaje wondu ko jowa ala saaro doole ma a fotan ngol aɗa mari haaje wondu ko haala goɗɗo waɗa tawassul faadanci ɓe kuuɗe maako ɗe huwi boɗɗe se to a fooɗi ngol nden aɗa mari haaje wollugo nder kuugal kuwangal ngam allah doole seeto a fooɗi hadise ma kadi mi wiya ha ewoy fof goɗɗo mari kuujeji dama banda ma kuuje tati ɗo a ɗaɓɓita wato a ɗaɓɓita barka kuuɗe ma a waɗa tawassulu ɓe kuuɗe ma man allah hunganama haaje ma ko ma bo wato huuti kuugal ngam allah ko ɗo tan go saaro ko ɗo tan go saaro ko ma bo moni ɓe wii wato do'a a yiɗi a hewanta ko a tori fuu allah jaɓanama hokke ɗum nde wakkati to pat annabijo wari hawti kuje ɗi man pat ha hadise on gooton ngam annabijo man o wiyen o titul jawabi alkalimi o hokkama kalimaji moɓiɗi kalimawol maako gooton a wii moni ɓe wi fasire ngol se ɓe hebbina deftere kanjum watta da dama ha hadis ji e jangata ɗo en wiya banni moni ɓe fasiri woɓɓe feere banni fasiriri woɓɓe feere banni fasiriri ko ɓeen fo ɓen no famiri hadise on imam bukhari wi haddasana abul yamani alhimsinu alfahra'i akhbarana shu'aibun alhimsi haddasa ali zuhri almadani قال حدثني سالم بن عبد الله هو آل فقهاء سبعة أن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لك ثلاثة رهن ممن كان قبلكم حتى أول مبيت إلى غار فانحدر صخرة من الجبل فسدت عليهم الغارة فقالوا إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم فقال رجل منهم اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أملك قبلهما مالا أهلا ولا مالا فنعى بي في طلب شيء يوما فلم أريه عليهما حتى ناما فهلبت لهما قبوتهما فوجدتهما نائمين فكريت أن أمضي قبلهما أهلا أو مالا فلبست والقدر على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر فاستيقظا فشربا قبوتهما اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج أنا ما نام فيه من هذه الصخرة فانفردت الصخرة غير أنهم لا يسألون عن خروجها وقال النبي صلى الله عليه وسلم وقال الآخر اللهم كان لي بنت أم كانت أحب الناس إلي فأردتها أن نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين فجاءتني فأديتها 20 ومئة دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها ففعلت حتى إذا قدرت عليها قالت لا أهل لك أن تفض الخاتم إلا بحقه فتعرشت الوقوع إليها فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي وتركت الذهب الذي أديتها فقال اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نال فيه فانفردت الصخرة غير أنهم لا يسألون الخروج منها وقال النبي صلى الله عليه وسلم وقال الثالث اللهم إني استأجرت الأجراء فأديتهم أجرهم غير رجل واحد فترك الذي له وذهب
فتسمرت أجره حتى كثر منه الأوال فجاءني فقال يا عبد الله أدي لي أجري قلت له كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق فقال يا عبد الله لا تستهزئ بي فقلت إني لا أستهزئ بك فأخذه كله فاستهاته ولم يترك منه شيئا فقال اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك مباركا ما نال فيه فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. رواه البخاري. واتو إمام بخاري ويا حديث يقول وأبو اليمان فيلي حكم بن نافع وجدوا الها واتو شعيب شعيب جاب حديث يقول ها زهري كم بن محمد بن مسلم وجاب حديث يقول ها سالم سالم جابي حديث من هبا عمر عبد الله بن عمر عبد الله بن وناني النبي صلى الله عليه وسلم وقال ان لك ثلاثه واحد ممن كان قبلكم هم بتاتو وانت يسو مولون انكو بني اسرائيل انكو ان جهانجل هاوتي ده الى الجنة حتى اول مبيت الى غائل فدخلوه نركي ونركي لئيه ده طبان يعني دكتا بناس فاندرن ناسكا كادو سيف ايه ده هلتي ناسكا من دول سوسير تو ايه ده هلتي ده روتا لجوكا جهانجل مامتي وانا بناس تدر ناسكا هلتو والي gimbi gimbi ni hosere go hata pare maunde talle ci daga do hosere go wari mabbi na sata do do dikka na be ko do sofi no haye talle ci mabbi gaska go se be wi inna hu la yujiku min hadhihi sakra illa an taqullaha bi salihi amalin haye ne do hande wala ko hiznata en ibbo e mare se to kala ko moy torni Allah be ko gal ma ko bon gal galo ar galo andi o huri ga manna bi ko ni ko isa to ko se ko to ma be Allahumma maka la rajulun minhum o bi Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani wa kuntu la amru qablahuma alan wala malan ori odon odomali saru e ido be pat be dotti e be nayi be tampi wala ko do to an bu ko e mabbe ayi hala do tan go saru go kam ko on fuddi heba be heba haske ko moy anda bo do tan go saru do na dum hunde famarde na dum hunde de o wada tawan yo be mare na dum ne do jogir ta bawo jundo Ogorko ko odebo o mawdo ko pamaro O wi o wodi be tie dido mawbe be patte naymi wa kuntu la amdugo gablahuma alan wala mala Lata ke kole o ya bula na de kosa kiki de jam wadda na be seto be yari be lutti hakki dota na go saro seto be yari be lutti den o hokka bikkon mako be de ko mako ya bani aladamako hanya nego wi fana abi fi dala bi shi imroma wala bi tahu na fere dala mare wonde fere bude go wala bi ci dow jokkayde o wali o dir ko sambo o hoyi na ko yara nande o yotti o tay be fadde dani o tay bi ko e mako be de ko mako be dari be do woya welo Oyani al ada ma ko seto yara no baba ma ko yali be dada to dotti dotta da man wadan tabe so yo tay be kabe dan de ko idabo dikko ma ko do yara be de bo ma ko kam do be yara be dotta da baba ma ko be dada ma ko seto be ummi be yali de ko hokka no wata o facha amma to fati hado ta dotta da man yani de si o sali fati wo kosango o wi fala bistu wal qadahu ala yadayya an tazil istiqana tota kam se o joni tan o jogi taso go do hadin do ma ko sikka fi ta bangawna
ikunukunu waya haweti da hala ingen da debbo ikunukunu waya jorundu mpadi urumaimu ovi uluttana babama kukanyoguri damugo do ovi ya hao hitna ikunu wala hoka kongamu kona achakuti odotori jogi itasogo hata baranan fatu habulon gasi pastai daga baba ma ko beda da go be fini ko ho ko sa kiki da kiki de jam go ho kide be yayi ko sa man lutti kanja ko ho o ho yo ya arani ki kon be de ko ko ma yani to ayi allah on o huli ha maju hatta barag al fajr fastai kada fa shariba da bu ko de be fini de yayi kiki de jam go yari hahi de ho yuta da muyana ni ko yuta irin ba zamanu ne do ga hande go do uppinde ni dai do ga na bana ma ko wala to uppinde ni be on be shina be yara kam ba ma ko wala do ga habbi matin ha o dai o jogi ko sam man do to kelen yan de man de yata da ban de ko ma ko jabta ta lamanna to ayata yara dai baba ikkon ma waya ta doka ayye kon na ko jabta to mugel man hokka ikkon no yara yo ya bede ko man yara se to ngeto o ya yona mi tan be ko ma bo wara o dara kan ko man o lata me be ko se ma ko lata o ba ba umule ba ba do ma dan fota e wolwa se be ati ti mi dingelo ko ki ta ko be ko fota e wolwa yuta da alada to bingen do mari ka baba ka walwata kala ko wata fu munye zeto ala jiwani la jiwani o do to ni kambo no do sare man to wala ni kambo to maro ala ji do kambo mawdo mi anni hala berde ala ji fa ga man tawa e munye fere ko sura ta mo sa do berde ko ko jetta do ka do mari e dafu ni jangi a diso man to wala na be do ka do ronda be ma ta wala ta ko do ta ko be ma de be fini be yari ko sam o hokki di ko o wi allah am a andi ko gal gal ko jini to ni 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 wo gal ngam mara na ga hunde fere ngam ma o wadi mi hu ko gal do to allah am wa u hayre do ne timba le mi ya yasi le ta ka haje ma be fu e ya jere ko la haya si to be yi gol na da baraka di fu bi do ta kan e he ta bi tan da bare wonde fere ko amma kirim da dan gaskaro da yata ya fi da bare kimi hadi wadi o wi allah to ni bi huyi ko ga do ga ma da wadi hayre ma ke jimba ni yi ata ko la ya si o huyi ko ga man da allah si hayre ko de timmi timmi ni sai je ko wangi handa sa ha be woni man ni be be yi no nane go itti sai je ko be yi na do ta ga be gasbi do mutta der gaskaro ida go ummi anna bi jowi wa gala al akhar go ummi o bi allah ma kana li bintu abni min go be do bari di ba pani am debbo mi yidi di go debbo do ha o no gorko yidi ta debbo to tanam do wata o halli da do bingel de do bingel ko sali fa aradtu an nafsi ya fangana minni hatta alamma biha sanatun min as-sidin fa ja'ani o habdi o habdi o habdi di jan sali dum hoyi wakati di de ko dilli faqi faqi ta ko ko rawo ta sele se o kati man wala no te o hawti te o hawti te o hofti dinaru dinaru te merre de no gas o hawti dinaru te merre de no gas pa yota kala dinaru to e binyo ko da dubu 30 na te de wani acci ma bura 30 man o hauti ha o hebi dinaru man te gere be no gas o mofti de bi to de pawari so o ti dinaru te mere be no gas go ni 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 ingel se yer tani motan o wi ha o wari o joldi o to de bo ban no gor ko joldi la do de bo o taski o timmi ni se ingel wi mola o hillu laka hulu allah la o hillu laka bidagan ta ko ma
anta fubal khatama illa bihaqihi daga tabu a mabbita on onda on bode sai to a hukki haqqe mare daga tabu fata rashul nalubu alaiha fansarafu anha o bi sai o billini o nani o ka ki do de bogo sai billani o huli allah fansarafu anha o bi o ummi do de bogo acci dingel de bogo wala ko wali cede o kino de bogo kulli de go o bi o yafani ki de bogo den wahaya habbun nasi fa kafo buri du ba dunya ko de eh to enen kana o bi hudala nana na bobi yottu tanga hako be hato fa o bi du hudu allah la uhillu laka anta fuba katama illa bi hadihi wa ka bi manga ko nana na lu tri akiro na hakiro dilli to wakati man ko fa o huli allah o ummi o acci de bobo den kanko o yi du go haro e duniya fu dem cede ko mo wacca ni dingel den ko so ni allah am to ni hu ko gal lo ngam mana to ni ni ko gal lo me hu ngal yotti ga a wacci ga fa farij anna ma nahnu fihi allah am jota gam hu cha na min ko mon der bu jota ga na ha la ta pare di baba na ne dem jangilo in kuntu fa'alu dhalika yotti ga a wacci ga ففرج أن ما نال فيه من هذه السكرة فانفرجت السكرة غير أن لا يستطيع أن يخرج. نالك تبارك بلا إذن دينبا جت تبو أريد تني ميوكو قال لونا ما نا ألا أمبنجا نمن كل من دلمو. جت تبا فانفرجت السكرة تبارك بود دينبي دينبني وان دينكو إكبر روتي جت كم Bila hamba yang mewari fruwara wuti na wari kama bantu urta kako Gaya anna unda yasa di unan kuru jamina Efotebe unta Sebi mungkoto jocha anta luti Tuwalaku galula andi ahuri ngam Allah Tuwakasa kalu kalata ika warta ika hile mele Kampo bozi uwi Allahumma Inni istajatul ujaraa Fadaitum ajarahum غير رجل واحد وترك الذي له وذهب فتسمرت أجره حتى كفرت منه الأموال فجاءني بعد حين فقال يا عبد الله أبدي لي من أجري يا عبد الله أبدي لي أجري قوتو رقري جو مقتقو أن بجوريك القبول أولي ألام عندي منه إني استعجبت القدراء Kuhuni kuga lamkam, ni yena ni himbe huwa na yam, tume huli kuga lobe timmini, moifu haadari timmini mantu, tumi yobata mu, yena ni mantu. Bani al-Adam, ni huu ni himbe, the pat ni yobide, gaira radu li wahidin, sebo kuboto, wataraka la dhuga mu wa dhahaba, kuhuda ni umano wati ni mwagili wa hini fami. Jomu nge sabini, kasila ongoro, tani ilwondino, kango bumi yobi dedo o wi sam kango buri bani to do be data acha o berni o dilli kango bo se o ho isi la o go o awani o do man do kasi o le lori ya ti o ahi o ho i jodi ma ko manji ni o ho inani mo ha wa kati mitu go winti o jodi ni o do mai warai haita le lori ya ti jotta fain o lora no fuki to hawa o hoki ko do mari pat lo yo awa ni mo o itti jaw ni haji ba mako o ina ni mo ha wa ka ni so do wali o lo itti jaw ni haji ba mako o so da ni mo o mo sta ni mo ita ne lo ni yanti on mai warai ta bikare ni se o hoki be ko warai man o so ri jo ta gam do di man di fu di mo da o an go hore mari o ali o yen der maji mo ko lo ali o lo yen e wo ini ha wa ka ti tu ba de bitti o se de o da ba ni ha o so da ni o do besi da o woto do tokere gelo ni tokere nai tokere bali tokere bei matu de ka la kero ha wa to de ni no dilli dunia ru joki ti o ya to go wa to ku kan tuti balaga saibu zuba ila kul heuti yotaka wato ilo hamil yo kul heuti hamil daraga yotaka udani tip wala hala yo kuyas wala saibu autan yotaka saibu nunti
woodi mo o huwani no on mai yodi mo o sali o tokki odo gobo Allah jottini dum balde mayay to mayi no kam a tappo ɓikkon ma ko hokkitan yawdi ɗo na e o foti o wara mawayi o ɗono dokka baawa maɓɓe wuude Allah jottini mo balɗe o mayay ha on go ɗaɓɓiti mo ɗaɓɓiti ha wani heftimo tawi ɗottiɗo naywi hakkendu moyi wakkati heftimo o wi ya abdallahi ya jeyaɗo Allah addi leya ajiri hokkitan ngenayiyam go jottiɗo bo heftimo se wimo kollu ma tara min ajirika kala ko a yiyata ɗo pat ɗum ƴebbugo e ngenade mamat on ko a yiyata min al ibili wal bakari wal ganami warragiji ɗo pat jema so wi ya abdallahi la tastaziidi ta janca min kadi warayngama janca yam mi wari a hokkita yam silawo am bo tan fa kuntu inni la astaziu bika dano mi waɗi dano mi waɗi nami jancema wallahi gongol ɗo pat an mali fa akadahu kullahu annabi jo wi o hawti ɗum ɗon pat o mofti o wiyaymo howu seɗɗa nder maali man ko a waɗi kaza a waɗi kaza howu seɗɗa o wiyay ɗum pat majum o hawti ɗum wala mbiya dorogu min ko cey an bode ɗo famɗey fo accay se o wi allahumma in kuntu faaltu dalika allah am tonini mi hoy kogal o ngam ɗaɓɓotuki mbaljare maɗa fa forod anna malanu fihi na hala tapare min dimba jotta kam wurtanami min balmi wurta fam faradati sakadu se tapare ko nde talliti fa haraju yamsuna ɓe wurti ɓe nangotiri ɓe jogotiri o jogi jungo o jogi jungo o jeyaɓe allah ɓe nangila o tadde ɗi laaru fa useni wato ɓe fuɗɗiri woɓɓe wi ko waɗi adisoe ma fuɗɗiri be mo ɗowtani saaro kam jeemako ɗo ɓuri saɗugo woɓɓe feere wi wala tartibo ha majum ɗo ɓuri ɗo jokki ɗo jokki aa ɗum kuuje man tati pat ɗum hunde on himmiɗininde masil kuuɗe man ɗe patmaje ɗo ɓi adama ɗe tati fu to na goɗɗo dari huwatako ɗe gam allah seeto imanu ma ko sembiɗi ha ɓuri semɓe gam man jotta ha nder ɓeɗo kam waɗon ɓuri bogo ɓurgal ɓurgal semɓe nder ɓeɗo man kadi o jami ara gare a disor ma hasar woɓe ɗo gam to a heftimo ɓuri an balle go a yahan a huwa ɓurɗum man moy ɓuri ɓe parde mawɓe go nonon dede to gam man annabi jo wiya hadise o ɗimno habbana filli o wi rahima llahu walidan rahima waladahu a ana waladahu ala birrihi rahima llahu walidan a ana waladahu ala birrihi annabi jo wi hadise o ɗimno habbana filli allah himmo saaro mo walliɗi ko ɗo ɗowtango annabi jo do'ani kala baba ko dada mo wallata ɓinguel ma ko ɗowtana mo heɓaɗel hisa tikkere allah fo annabi jo do'ani ɓe gam man to na a walliman ɗo parce que leggide ɗiɗi aɗo laara ɓinguel ma yiɗi a sali a seddiraɓema leggue yagel nasayite gam goɗɗo waɗi duuɓi talatin o wi waɗi duuɓi talatin o wonay ɓiyiko o meɗa o wolwanage ɓiyiko maati o lela ɓinguel man duuɓi talatin ɓe ƴamimo ɗo kam ay a yiɗi a bonna ɓinguel o wi wallahi mi ɓulan on tami omragel hunde guel sala waɗugo ko mi omragel hunde mbiɗo joɗi renagel guel waɗay hunde ma ha ɓerde a metta metta allah tikkanagel gam caga ɗiɗi ga waɗan ko o waɗanan maman ma o waɗata wakkati a yiɗi
ure sukli kan duma wala sukul la jina ko to to wala reba wakati ayi berne ma menta to berne ma metti wakati mando andu Allah ko tikkani din yel to bi talati o bi da wala na bi ko ma to lela din yel man ayi ona sidan hadise wal annabi jawinu Allah hinu walidan saro aana wala da hu ala birri kam ko nasi da hadisi man da wali din yel man دام النبي صلى الله عليه وسلم وهو حديث الترمذي في الليل ودي ربا الله ربا الوالدين في ربا الله ربا الله في ربا الوالدين وسب الله في سب الوالدين يردى الله يردى سارو تكر الله وتكر سارو دام تنيني أن أودي سارو ما يردي ما إنه يردي ما hado tido ma joni fu o manete to andu Allah Allah bo agerda Allah do yerdi ma to ha baba ma joni fu singan min kam Allah do ay sa aday go o de kaji kita o do derni to andu anbo Allah do derna ni ma annabi sallallahu alaihi wasallam o wi ha fahin hadith o tirmizi o wi fal walidu أو سادو أبواب الجنة فإن شئت فأبي ذلك البابا أبو فاسو أبي بابا بيدا لهم بلو تشاكا تشاك دم مغال الجنة تتون بجولي بدي نوفو بلو تشاكا تشاك دم مغال الجنة تو أيني أيبا دم مغال من اتتاكو معنى سنجل ما تو أيني بو أرينا نجل بوكو ما حكيلا دم مغال من Faidi arena ngan faidi ba ye ba ngan ngam kam be kam edo fu chaka chak dam mo dal tan man dal adi wadi be fere ha ba ban fere wi ta al tan man do les poste ma be adi wadi fasiro wo le fasiri hadis o do ban ha ahdas do o wi la misalata an tukabbuna rijl abika fa hayya qabbi wa la tatadas فهيا قبل ولا تتقاعس فوالله ان ابويك طريق لك الى الجنه حاشر حديث المنوي تعوالا ايها ننجا قصد البابا مع الاحبة ومن ياو مزا ننجا قصد البابا مع الاحبة ولا تتقاعس تايا ترقنا جنا يو أدوء أتان أي سنعقوا ننجا قصد البابا مع الاحبة Oh Allah, andu sawe malo, be ido fu, be lawe ma onha, lawe ma fago ya jenna on. To ayebi ni to, andi ya jenna ka fau fau. So we wa amta ya ukhta, an ya detira wa amdebo, ko wa anji ya ukhta ya detira wa amdebo, lau salati an tuqabbili kada ma ummuki faf'ali kada ma ummuki faf'ali wala tata'akhari huwa anti an ya jamila wa jabu an ma ta'awan nangu go kosngal dada ma ahibba wa bi ya faf'ali huwa la tata'akhari tasabbutu na fa inna hadha dama adu tariqul laki tunatal ma ila jannati fa'ali al-jannah tawadi kusbure hadisa ta aljanna man kan yo wi wato ko shahiri hadisa to wi hadisa la nabi do fere no hoyi ko shahiri hadisa to o wi tawadi bani zafir ta atiniran di qawli nabi sallallahu alaihi wasallam wa ihaka fatabbul rija rijlaha fa kamal janna nabi do wi ka ko ari ni ka yawo lo ananga ko sanda da ma hebba Pasang panjangan wakus dan mampu mantapkan aljan awal ini. Tu akhir tinggal na uyur bilan manam. Kejota kan anan tinggal akhir biro. Dan mugal aljan naman anan di ajogi akhir bi. Naman luti anas kata. Uyur ku alayna tawadai nulman. Dan mandore on. Sesaru enman. Dewalla ikon.
hado gota na gobe e nasadar do annabi do ngam man be hisi aljanna na da do to ay anasti allabi ji ayela ko ayidi fu anasta aljanna do fere ma aljanna man welewi ni ay ay baba ma ay ay dada ma ay ay ikkon ma anana beduna ya bana nasa aljanna man be ma be fu aya atawa robe aljanna man do atawa ne ma di aljanna si abedda na do gelu ma tanna hadwa di nasa aljanna ba allah ya mo yela kala ko yidi fu allah wala mo nasi da be ma di aljanna ya ban ne ma aljanna ba timida na man do ta atawa mo do fere o ya bikko zamanu bikko zamanu wala do tin zamanu bona do tin zamanu ma do dai to ni alewi a belo bikko zamanu to ta kele an mi o bi zamanu ma an mo ta kele a warta da bikko zamanu ma do tin zamanu ma do jotta o yaha o joda wai o lahai bon be mi ko ingel do jori do atim to kan go do atim to timti bai wai Barcelona be Arsenal ko oro ha to oro ha do oro jori be mi ko oro jogi ri mo oro fini mi ra posne ma ko jota ka be fu dai wa ko fi dir de ma di ko la o la ingel dia baba yo se mu ci ubangu o dia ingel me an bai yo se bu bu de za mu ci ubangu de ingel na wa ci bi zaman ka bu ko no ci ko zaman na do walli di ko man ha do ta na go mo na o walli di ingel man na bi ko ma min do go baba za mu ci ubangu han go mo bi za bu de za mu ci ubangu to do kan to bi a fasira be no ka pa no a fasira ta de na wa ro ma bi ko ba mo do walla di ko man fa na ma wa ro jo di wi a me da e jo da ka da e wala istighfar fa salatu bodo la ilaha illa allah don fa den o ma bi ti mi ma ko o ro jo di de ingel be ro be fa o ro di ga je wo do ka ko ba ba go ho e mere o ro wa di tishe den o di ko si ka o si ka o ka di ati ma mere to jota o do kam ko wali man do kam o rewi allah onna o jaddi ko jangini de ko ingel to aboni o da ay min be baba mo la haka en dilu jangini an hande wo di bol biata non non do ya hata man ko jaba e be baba ma ko mo hoda na no mo o ya hata yobe go be ma ko be jota ta kelara e bugo tira Annabi sallallahu alaihi wasallam wa hadis al-Bukhari in do moita isnadu da be ngi jangi da hadis e jiman annabi jowi ala unabbiukum bi akbaril kaba'iri annabi jowi bi tata on na ko boni maano go hadal gedde fu sahabo bi yitu ami annabi jowi al ishraku billah hawtan ki allah wa uqul walidaini e lutu gisa wa kana mutakian anna yurunu tuji sogon de mako fatana sa se umi ojoni obi ala wa qawlu zuri ala wa shahadatu wa shahadatu zuri ko kuri ma woni ko hader geddal pat anna bi yewi ko do hawtana alla ko tokki bo o woro ka sare mako o sala do tan go baba mako ko sala do tan go dada mako den anna bi yewi wa qawlu zuri e kongol ko do tok o do na pele hambuko mako de defu o fewa wa shahadatu zuri wa law sayda sayda ku fawre an tokki annabi yo tokki lor nugo tokki lor nugo ha sahabo mi tawero o jeedi ne wati dum non hakim do hontori hadiso do bukhari fi nugo den to ni hu yeso won tangolo wato tabrani fi hadiso man وريها دي سلمان أن بدوي أربع همتين حق على الله واجب دو الله ألا يدخلهم الجنة إنت نيوكم واجب دو الله تانا دري الجنة ولا يزيبهم ومتين تاب النعيم هنما الجنة ما إن ستاء الجنة إن نتاكم ما أولي من الجنة
annabijo wi arandejo maɓɓe mudminu hamrin, wato mbal on woni jaram mako ko nde oɗo tomido yarugo mbal. ɗiɗabo maɓɓe atiro riba, ñamo riba. tatabo maɓɓe atiro mbalo yatimi de gayri haqqin, oɗo ñama jawdi yatimi en ko ruti gonga. nayabo maɓɓe annabi yoyi wal aaqu liwalidayhi, luuti o saaro en muɗum oɗo tanay saaro en ɗeɗo. annabi yoyi wajibi dow allah taala nadaɓe aljanna, o mettintaɓe neema aljanna man ma. annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi wato ala ubbirukum bi akbaril kabairi, toka ala unabbirukum nden o ɗo wiwa inna min akbaril kabairi kadi, o wi ɗo nder ko ɓuri mawnugo fahina gedde naneka ko ɓurino mawnugo jotta bo ɗo nder ko ɓuri mawnugo nder gedde, an yal'ana rajulu abahu. annabi ɗo wi ɗo nder gedde mawɗe goɗɗo nana baba mako, ayi baba o nalanno ɗingel o farta ɗingel ko modi ɓe wita goɗɗo jaɓa sam o haɓa ɓe ɗeyigo kam, ta jaɓu way hande aɗo haɓa ɓe ɗingel ma, no hatirta ɓe magel a wi a naligel a fartigel ha saare, to a naligel a fartigel kam ha gel yatamanno ka gel yagel woɗana ko gel yagel tollita on, an magel salorima a wi a farti ɓawa farti mawane kam mi naligo fo a joɗi fu, to a haɓi ɓe ɗingel ma to ka ɓeddi hankulo gel tan. ndam modi ɓe wi saaro no wayi kam baba ɓe dada fanno ɓe wayi bana jamdi, to a doƴƴi jamdi ndi nawne, to ndi doƴƴima ndi nawnama, to an doƴƴi ndima a nawna fa, to kayri doƴƴima bo a nawna bandi saaro ka wayi. annabi jo wi ko ɓuri mawnugo ha nder geddal goɗɗo naala baba mako. qila ya rasulallah, sahaba wi wa kayfa yal'anu rajulu abahu, noy goɗɗo naalirta baba mako bo annabi jo am. annabi jo wi fayasubbu rajulu aba rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu, to ni a huɗi baba goɗɗo to a naali baba ma on, ngam to a huɗi baba goɗɗo kanko ma o huɗan baba ma, to a huɗi baba goɗɗo kanko mone o nani man no haɗatako hande baba tan. annabi jo wi o huɗa baba ma o huɗa dada ma fu, ngam man wakkati a huɗi baba goɗɗo a anda a naali baba ma, to o huɗi baba ma kanko bo o naali baba mako, o huɗi dada ma o naali dada mako, masibo ka ɓura ɗo yahatoyi wala ko ɓurata ɗo banɗe baba ɓe dada a dari aɗo naalaɓe kam, to ɗo kam wato sehiɓɓe warta dara boɗɗum larta kuɗe dimbi dimbay o banka dimbi dimbay ɓuwaka ɗo kam, doka allah andi woɓɓe kay de acca duniya ɗo naaloje noy naali bawo ma de dada fo. nden to ɓeɗo wona haala lutugo saaro se goɗɗo yiya way bana ɓikkon peeton ɗo ɓe worwanta ba, o wiya kam ga aminon kan bakkule amin paddanandi ɗo noy ɗo yottata minon kam min wala nder a ɗo ka ɗikko on ɓe worwanta no am nokkude mama no ɓe ranwiri ranwiri ɗon no ɓe laaɓiri pat hinde laaɓa ba ɓiraɗa a anda an mata aɗo mari baba ko aɗo mari dada ɗinge ɗona maɓɓe fa, ngam annabi jo wi hadiseol ahmadu bnu hambal filligol man fabbala zawjatahu komoy ɓurni debbo muɗum ala ummihi do dada mako, debbo jotaka mari ɗikko o nane kay horwananona to en hoosi ɗo dotti en ma ɗingel kana marata debbo komoy ɓurni debbo mako dow dada mako, fa alayhi lanatullahi wal malaikati wal nasi ajmaina iji annabijo, to ɗini a ɓurni debbo ma dow dada ma a gasnan la'anore allah ɗo dowma, allah laanima malaika e laanima modiɓɓe bo laanima, la yubbalu minhu sarfan wala adlan, annabijo wi allah jaɓata farilla mako sakko manafena kogal ndere wuɗi urna ɗo bo ndaɗo ɗo waagi
bude boga atampaje gogo gogo no soda ta oyima bandi oyina kala super works jibo anani bodi dubu 50 40 no ka hajja soda ta na ma to mindo yara na derdi ko on ma de kuma onda ta haba be ma ko jabta dum haju de ma ko min kama wadi ma zaro ga ma jo ina ni jidde na ko yum se purde ma lugo se de kanje de ko ma ko hande na ko di purni ma lugo se de kai ro so da de ko ma da da ma ko bodo lara o yo so da ta ko wanda purde ko buja dum na wa mo dum na wa mo o wal wata anga bodo munyo ro edima to inshallah do dum tammi o bodo wanga nyende to dargal dari awari atay ko bodo ba kule mo asi an karo da lana da wanda anda Allah lani ma malaike lani ma bodi da lani ma Allah jabai fa illa ma ma hakko na fe ma nyende man kam hajja man ma o ro ha do ta kam ko ma o do pita ku de ma fere sahi o bi ay asali mo se ru go mo to asiri no moya o tera be go do fere mo do ta ta an do ga man hal ku go ma hal mo to ki a duniya ru ma dan dole on tanko on to ado mari be be dido fu de do be man don saro don to asodi ko sole te pat kabde arkirta ayara na be sotta te mabbe den ta ayaha be sotta wa do ahila be ayi asodi asodi do te de do be do se de se da olari o mai buri den ko ko ayi o yidi do den bo ma bo bi zamanu andi kare marbe te de andi de wala te de man Aliya mo dada do won buri malugo se de ka to kango la buri do ho no bo chede man utai to do man turno la ya ta do chede ma go so de turni ya turni ya do sako to ko go to to do man no yi ho a urdi urdi ora go to di amba ko nisku to a ho a do bo kango buri o lo ti ni ma do kango la ho a ta ayara na de ko ma de di ko ma Waidi ya hisa pa. Waidi ya hisa. Waidi ya hisa ko. Ayi akurna mbe hako tunggal hanya mbube hako ime fu depo ma depo ma depo ma. Awa no gas ke na ime fu haja wini, madam bini, wato museli bini, kairia bini, boy bini, boy bini, kadyo tana nyali dita. Tok dino, hala inde gada ka buda ka amase tol to wali de wore sa to buda da ala tipi ka ni kame kada awa no gase nai ko pada do ama na aheban awa jikada do to geti ado ada da na ko tingel fo de ya ta ma do ado borti ado bor ko to sa ba ma aya abu ali se ma ko adawra na mo abu ali ya ma wurna na mo ko biyo wala ta abiya ma efti dia hiu bema bema an yara ta o yara je dotri joma an bo yara na moje ma ko jam maseto aya gali mo de o mari haje seto o bi ma jotta ka bingela ko hoto aya ha dana to kango jabbi ti ma hota dena ya rasa ci gullaji ma abanda ga bawo mangar ba do to fandira hinde weta aya ha hofna be man ma seto na je fudi atilla ki to do di to Allah ta butuli ma ayaha adara kunwali jamna awali ta adilla ko min didi da wata ko dangira al ma adas jineta to do to dole ta do ta ni be sa wan ka wala der fa awala der fa de abaya dikal bastani andana ta waro jo kulli bi sunnanu arifina mando utaski de der fer o bi o nafan Sai da adama ko lili ko ni obi mo tan do ma ko dan dawa Ba do dan dawa o wari tan do ni amari haje da da sai da da mini dia to ana yang bandua Yo kana ko bandua wari tan yo ko da da go wi ay mo acca ka ko ko do yo abandu go do yo a hada da ma ko dani da da dani da da wi ay mo to ni dani acca to be dani ni an ka ati do ko man da da ba ku yemo bandi da da go ha dani o do nyo abandu go o do nyo o do nyo o do janga ko o do nyo o do janga ko o do nyo o do janga ha weji da da ma ko yemo to dani o billa
den sebo yi tobe dada boy haadi tobe be kosde mum may mako wadda legge ko de feo ista so wandu bakude mako o mostiri tobe na jemma re man wado e ko pat hoydi e yi mo haal janna o fira e daru bakude mako do fodi me kanjeri ko reta ko moy ummatan do reti kala wado do fodo hedi sesare mako ka yemi jamo gomo do be o humi hanki do Allah hokki mo fablu do ko moy wadde mostiri haa yobbe o raja adama ko helpini do wote mo wali fu ya hanki bi hoydi ma hanjanna dalo bi yidi mi hoydi ma hanjanna dalo bi yidi mi hoydi ma hanjanna da do be on a humi hanki do sa yetta ni mino mami ya mi ho o di wala ko wali bandu da adama ko wali to ko hawe to no ani haa no ata to mal jumbo ma ko e teti nyokki haa haa dai o nyoba o bi Allah jumbo wa kamin marido amma haa do yeyi do min kabi ufai no be wali wa kude ma woni yinde kanyori o yi wa kude ma ko man no wostiri chobe haa kosde da adama ko hanyu wali o yinde falama be kanyori on den jotta enen bande mi ko sobli en fere e bino nande fu goddo bato del ma ko gote do tan sobli mo gel hadi mo ma ha wata huwan ko lahira ma ko basa do limo wala muradul hamdi e bino rudu rada goddo to yide bo ma ko do mari bawni kam ko o hedi ha ma yada wetri dum alla ko de ka pat ma ci wo yede hala saaro wonde ko pat ko fotti ala man rasul be de to ko ni ya ke di je ya be Allah woni kambe kam o do bo o yaran bal manu da da ma ko biya mo acci ya do bal do fa o wiya da da mo to ay ya wo ka bana wande ni atata acci fa o wiya to ay ya wo ka bana wande ni atata do o mai kala nde asba o asira wa fu se be nana wande ro wa ya hada bi ma ko anni no se da ta hada na wande do ya na wi dada ma wala ba wande na wande man ya chata wi ngo o warti wande man kala de asira wadi fo huta o ha ha ayi wande man awal hu zafiru wa akhiruhu awal hu ne zafiru wa akhiruhu nahi o no do de ngo in angara la sa la sa de himari wa to aran bobji wande man do zafiru huta ngo de wada ha ha o ha ragale bo hi ka mo wala hi ni di ba ba do dinga ta mo ko hada bi le ma on wa ta ta wo ko hada nda ko sa bo ta bi ma na di jo o wi ya rasulullah ka ko ba ba ma bu be da da so bayi ga man hakke sa o timi do ma ko na annabi jo wi a ha do ta timai bo do ka ta ko hakke sa o kam se to ba ba ma ko man bacci do ko da da ma ko ko o ko itti cede ma ko yo so di be to do ka hokki amanga be mari aw kai hak ya mabbe awana nada istighfar awana nada salatu dede alkawe mabbe de alkofi no be himbe alkawe mabbe de alkofi no be himbe be himbe lo tam a hebbe na alkawe man a sona son podi bawo mabbe so podi di sona taake no sebe mabbe den so bira de babira de mara tokka awana ka teddin go kada ka hokku go be to do winde sende de lota ni saara ayi hakim saro hunde maunde hawa tu so bra be mabbe madu saro e adi se dina mi timbay la fo do be sawaba alla wadu en der do tani be saro alla wadu tan go saro man der wato teddina kude be en be do tan ki saro.